Ano wayi, mbelɗe. Innde nde ko honno? Bachir. Honto, o ko honto? Guinée. Honto e Guinée? Dalaba. Honto e Dalaba? Dalaba Jagisa. Awa, si ɓe Jagisa no ga, holle hoore mon ka les commentaire ji. Ɗa nana Pulaar? La nana Pulaar seeɗa. Ne? Ok. Fulɓe ɓen inni e haala meɗen. Wo, si tawi gorko o maayi, debbo yahay keynguyagal. Si tawi noon ko debbo noon maayi noon, ko honno gorko noddirte e Pulaar? Ɗon aray ko keyngu gorko. A hannday gorko keyniiɗo? Ah, min ko noon mi anndiri, mi anndaa mo. Si ko debbo on maayi, ɓe jonnay mo wudere on, wudere keynguyagal ka. Gorko on noon, ko honno ɓe jonnata mo? Ko kufune keyngu. Kufune keyngu, ko honno wayi? Alaa, no mi anndaa. No mi anndaa. Kufune keyngu wiɗa? Kufune keyngu min o. Ok, si tawi goɗɗo e mon haa hannde meeɗi nande ɗum ɗo, ma meeɗi yiwde no anndi ko honno woni kufune keyngu, haalane lan ka les commentaire ji. Ko kanko haali, ko mo Jagisa, awa. Ɓe Jagisa ɓen, on teddinaama nder ton. Aɗa hooli ko haalɗa kon? Ah, min ko noon mi anndiri, ça fait selon moi, selon am min on. No gasa ara no woodi goɗɗum ko, min on ko noon mi anndiri. Ok, jooni anndinee men, confirmanee men noon ko commentaire ji, si ko noon woniri ma sinaa noon. Jaaraama. Innde nden ko honno? Min ko Yaya Jamanka. Honto immorɗa? Min immori Kolda. Honto? Sénégal. Sénégal, Kolda. A nana Pulaar ka? Eyi, mi nana Pulaar seeɗa. Seeɗa ka moƴƴa? E moƴƴa buy. Ka pullo ka, ka ceɗɗo? Non, ko mi pullo. Ka pullo? Donc, a nana Pulaar? Mi nana Pulaar. Ok. Haal Pulaar wi, si tawi gorko maayi, debbo o naata keynguyagal. Si tawi noon ko debbo o maayi noon, gorko on ko hono noddirte e Pulaar? Ye, woni gorko noddirte Pulaar. Eyi. Puisque anndi debbo o, gorko o maayi, debbo o naata keynguyagal. Eyi, on nani, eyi, mo hurtoro. Eyi. Jooni noon, si tawi noon hara noon, jooni noon ko debbo o maayi noon, gorko o ko honno noddirte kañum? E gorko noon, ko gorko tan noddirte, walla ko honno noddirte? Na, an ko annduɗaa kon ko honno? Eyi, min ko gorko on noddirte. Donc a anndaa. Jooni kala annduɗo wo, ko immorɗo Kolda, ɗo waawi men haalande toon. Ko musidɓe mon ɓen Kolda, min ko mi Guinée Conakry. Donc haalne men commentaire ji, hara o winndaali français, Pulaar winndoto. Ok, mawɗo, on no wayi? Allo, to naalay ma? Jam tan. O innde nden ko hono? Min ko Boubacar Diallo. Honto immorɗo? Sénégal. Honto Sénégal? Kédougou. Kédougou. Kédougou, ka pullo ka? Eyi, ko mi pullo Sénégal. A nana Pulaar? Mi nana Pulaar seeɗa kay. Ok. Pulaar, o haal Pulaar wi, si gorko maayi, debbo o heynoto. Si tawi noon ko gorko o, honno, so tawi noon ko debbo o maayi, ko honno gorko o watta? Tawi so ko debbo o maayi, ko honno gorko on waɗata? Si tawi ko gorko on maayi, anndi debbo o ɓen o naati e keynguyagal. Naati e keyngu, si. Si tawi noon jooni noon hara noon ko debbo o maayi, gorko on ko honno noddirte e Pulaar? Non, mi anndaa. Miijito. Hono gorko on wiyetee? Haray gorko on kadi ko heyniiɗo. Haa hannde a meeɗi gorko heyniiɗo? Non, mi anndaa. A anndaa on demande non? Non, mi anndaa oɗon demande. Alors, en landike musidɗo men ɗo, o inni o anndaa. Kala annduɗo ko commentaire winndane lan. Hara noon na e français, e Pulaar. Ko honɗum si tawi debbo on maayi, ko honno gorko makko noddirte e Pulaar? Onon haal Pulaarɓe ɓen, en annday e ngol ɗo.